السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. إذن شل من مجموع وفوق مجموعة التواضع والإخلاص إذن دانقل سيرنا من ميرا من مونرا من جكنا من وبدفون شل من ينطري بانا يغنى المجر. الحمد لله عند هدنا نعلاو مع الخمس قوة لورو شوال من لورو هم تران دو جول دان دو هتان دو جون رأتي منا شغلنا جديد fergu no dar me den Muhammad sallallahu alaihi wasallam don wonti ko woni ko ya harate hande e fergu makko imorde makko faade madina joni non heden ina hawre nyalawmo 13 lewru mayo don lewru me lewru joy bur hitande ujunnaaji de no gaso go jibini gol annabi isa alaihi salatu wasalam sun yawti heden gara hadith me den hande heden be taqabbalallahu minna wa minkum salih al'amal تقبل الله يا الله جب منا امر دي امين ومنكم امر دي مودون ادن داغال جول بغول فو يا الله جب ان صالح الاعمال غولجي مجيدي يا افن غولجي دي باني نون دي يا الله سور ان دان الحمد لله دي غرا حديث ميدن هاند غران غران دو من دو هاند بو انس بن مالك رضي الله عنه اتي امراد نولار من محمد صلى الله عليه وسلم وكان لا تنوم رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو دواتانو faade fummoy gol duuni juuloy gol yawmal fitr nyaade nyalawmo julde korka hatta yaakula tamaratin ha o nyaama tamaroyon seeda wa yaakuluhunna o nyaama kon witran he kon jeendi duuni kon puuji he kon teldi tati joyi jeedidi e kon ande mudu idan hadith o ko bukhari fillim aduni anas radiyallahu anhu wa kana latin umar rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghdu dawata yawmal fitr nyaade nyalawmo julde korka wa dawatanu hatta yaakulaha o nyaama tamaratin tamaroji seeɗa wa qala marja ibni raja wa yaakuluhunna omo nyaama ɗe wittaran heɗe goni jeenɗuɗi ɗoni eɗe goni puujeɗe ɗe goni tati walla joyi walla jeeɗiɗi walla jeenayi ko nande muɗum mana sahabajo pilliɗo hadise o immorade nulaɗo noni anas ibnu malikin radiallahu anhu khadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ganduɗa ko gollanahnoɗo kurkantonoɗo nulaɗo men muhammad sallallahu alayhi wa sallam e jeyaɗo rimɓe so ɗum yawti hadis o mbo ari koko sahih boukhari numéro makko ko hadis temedde jeenayyi capanɗe joyyi tati mana hadis o ko celluɗo wa qala marja ibne raja mana haras mana ko muallik o ko baɗɗo taliq e hadis o wi haras rerɗi annabi annabi men sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam mana o rerɗi ala fili achia a dow gollugol gueɗe fi yewmi ñalawma eid alfitre julde korka wal adha e julde taske o naqalaha lana eggi ɗen ɗon gueɗe ɗe o rerɗuno wadde ɗum kanko sallallahu alayhi wa sallam sahabatu sahabaɓe makko alkiramul hoo tedduɓeɓe eggani en ɗum wo hunaka ko en toon umurun gueɗe yahtalifu ina lotodiri fiya majji eid alfitre julde korka nde an eid al adha ga julde taske nde mana julde layye ɗum julde donki wa min ha ina hen ma bayyanahu ɗum ko ɓangguin ɗum hadal hadith oɗo hadith fa yarwi fillo anasun subnu malikin radiallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam wonde nulaɗo min sallallahu alayhi wa sallam kano latinoma yawma eid alfitre ñande ñalawma julde korka ɗum won julde suumaye la yahruju o yaltatano min beyti immorde suudu makko ila solati eid faade pumman ɗum woni faade juuloygol o yaltatano ñande julde korka ɗum won julde suumaye o yaltatano suudu makko faade juuloygol illa bada sona taw ko caggal an yakkolo nde o ñamata tamaratin tamaroyon seeɗa wa yakunu adaduhunna laato limore tamaroyon kon tamaroje ɗe o ñamata ɗe wittaran koɗe jeenɗuɗe ɗumwoni koɗe puujiɗe ɗen koloruji goɗɗi koɗe telɗuɗe fa yakulu on ñama tamara tan tamarore oter aw thalatha tamaratin walla tamaroje tati aw hamsan walla joyi aw saban walla jeeɗiɗi wa hakkila hunoni fa kana laati noon min adati ne jeya adama ko sallallahu alayhi wa sallam alhirsu rerɗugol ala an yutira nde o jeenɗinta ɗumni o fuujino o telɗen fi culli chen kala hunde ishaaran ɗum ɗo noon ko ma andingol e soyingol yimɓe ɓe bil wahdaniyati e gotankago allah woto barru kan e barkinorogol biha e gotankagal allah ngal wa qila wiyama min alhikmati ene jeeya ñeeñal fil atle ñamgol qabla solati ko aadi julde allah wunna nde sikkata wannun sikkowo lusume waɗɗugol asawmi horgol ngol hatta yusalliya al ida ha o juula julde iidi nde ɗumni pumman ngal wa qila wiyama alhikmatu mana ñeeñal ngal hiye bayanul mubadarati mana ko ɓangingol heñogol yawno ilamtisali faade ɗoftogol amrillahi yamirore allah taala towɗo ɓe wujuɓe waɗɗugol alfitre humtogol ngol ɗum woni taƴgol korka ngol bada caggal wujuɓe somi caggal nde waɗɗugol horde nde wooduno mana korka kano waɗɗinode lewru ndu dari nde joni hanti lewru korka gasi hanti waɗɗima kadi taƴgol ngol wa qila innal fitre
بنبي انه تجنغل في اول الاسلام اراني الاسلام كان لا تنوم لا يجوز دغتنوك الا بعد صلاه العيد صلاه او تشغل ديم ان جول جول دي عيد دي دون جول دي فمانغال معنى ثم نسخ رفت نسخه فاراد مو ينون يدي فعل النبي ان من صلى الله عليه واله وسلم ان يعلم ان عندنت الناس يمبه وان يؤكد لهم ان تنتن تبي بالفعل قال ما كنت دد سبب دون كو سنه ما كو جاء ere ngandi golle makko e kongudi makko e taqriratuji makko ko ñimni ko dum don woni sunna makko ganda do beyde hen sifaji makko an zalika manha o banginira golle makko teddude wonde dum don qad nusikh naskham anti dagima tajgol ko adinde fummoyte wa asbaha wattindi min sunnati mana tajgol ko idide juuloy juuloyte idi o don juuloyte julde julde de pummal ngal wonti ja ko ja dum sunna wa asbah wa tindi min sunnati in jaa sunna al iftar tajgul ala tamr dow tamar in wujida sahbam aw ma yaqum maqamahu wala ko darato darande mum ko en ndiyam en gede baa non qabla salati al eid ko adi julde juuloy ko julde eid ne dum pummal ngal julde julde ne en en beten ko julde hawna taw ko sabu ko fummate julde ko dum wadi eden be maana julal fa fa'ala dhalika bi nafsihi wa wadi dum hore makko waaba o duumi alayhi dum e dun tajgol gol ko adinde o juuloy te li yaqtidi yan nasu ha yimbe be nyemtina bi e makko yaf'alu be ngal mislahu hono makko maana yuru ko golli ko sabu maana kanko sallallahu alaihi wasallam kanko ni nyemtinteedo ngannan da hore ma nyemtingol mum ko honde waddi de ko dum woni ko fenninan en Allah subhanahu wa ta'ala fenninan en der Qur'an laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.